man sisoko wattade en fati damba mawdo debbo himo nan do men nyaaji alla ko hebi ko alla okkumen so dun yawti min salmina jomba galle o cernel mama re sisoko ko on jomba galle am wattade hen e mamadou fati sisoko ko on baba suka de suka gorko da boydo wattade hen e salmina amir kadjatu wattade hen e salmina fatou basse yo so dun yawti mi yawtata bandiraabe salmini kanko cerno amiel tigi salmini bo kanko dante hajo programme ko programme cerno amiel yo mi salmini cerno amiel e mi salmini rubi amiel mi salmini kadjato amiel mi salmini musa amiel mi salmini hamadi amiel mi salmini odo kadjato amiel yo kaleji tar kare yaf so dun yawti mi salmini fat basse ko kanko yaayiraado sukki do hego far basse mi salmini bon salmina fatta sokel on ko newdo non to galle do bonan do kono bo buri jibinaado to galle do kati bo tinni no feey mi salmini jugula fatu mi salmina rubiyat makko mi salmina jiba makko mi salmina jiba fatu mi salmina hajja mama fatu mi salmini odo isiraado mo haafune mi salmini o bari mi salmina bari mi salmini alfuseni fuseni fatu so dun yawti groupe o onon tigi salmini on groupe o onon wonbe do e yaade be salmini cerno amiel salmini cerno sidayel salmini cerno sidayel salmini fuseni bintayel salmini fuseni bintayel mi salmina demba nanta walde kam inde ono yahoo on fe on takala on konta programme min en fuddo taw bismillah Allah ko yotti ndar alhamdulillah min salmina galdon fof ila ko adi ha ko sakkiti la mooɓe ha sukaɓe fof salminama yettama mi lando jammuɗo programme on koni sabu hoore programme on ko ɗon ceerno sisoko ceerno tuman sisoko ko programme makko wona hannde ñalande hannde nde ɗon fuɗɗike bisimillahi gayni alhamdulillahi rabbil alamin allah wonna en jaam ɗon programme o jaami debbo koyna ɗon ɓe woni hannde yaadiɓe fof salminama e nder muɗum ɓe tinnike ɓe wakkilike no feewiri gila fof le ñande o yaɓɓiɗo ha hannde iɓe tinni iɓe wakkilikel ga ceerno sirel ha e fusen bintayel mama cilloye demba nanta en ko ɓe woni hoore kono yaadiɓe hina heewi mi wawa haalde fof kon tinnare waɗi no feewi gal ɗon kadi noon fof yettama kadi jarama e dow mum min salmina oɗum woni wondiɗan amir kadjato damba to espagne kanko e aminata e rubi damba o won bandirawo mawɗo on mi salminama fof ɓe yettama ɓe landama jamma e fusen sisoko fof yettama kañe kadjato damba e fof ɓe salminama to espagne to awa kañi moussa sisoko e hammad sisoko fof ɓe yettama ɓe salminama ɓe landama jaam maɓɓe kala ɓe wondi toon e fof salminama weltanama kadi min weltike no fewiri ɗo kadi bandiraɓe fof salminama gila kayatu damba ɗo woni kayatu kon kon sirafoto galle o o yettama no fewiri o salminama rewtu en fanuma tay dakkoyelma fof ɓe yettama ɓe salminama programme on kay machallah gila fuɗɗi kay no yara normal mbeɗa ñaagi allah kadi allah walde men kadi gaynira e normal kadi fuɗɗama bisimillahi gayni alhamdulillahi rabbil alamin yettode waɗan allah ala ka heewata assalamu jamo waɗi weltare luke somi nana fantiji abonir fuladu similimiran mi juumat kono wawa wiide abonir fuladu ko abonir towridi ko abonir fulɓeɓe abonir ari jamo waɗi weltare e filti fitti e fewri waɗi melle way fuladu avenir ari jam wadi weltare e filti fitti e fewri waɗi melle way fuladu men beni men boɓe he wattu mon o yaaden he jamanu meɗen min jaana concert toɗe jaye fuladu am sukalon kon jaɓɓoyimen mawɓe ɓe jaɓɓoyimen semedali kellanimen mamaji ɗi ɓattoyimen laaɓe ɗin towni men to dow yiɗede welɓe teddinimen e teddugal ngal yani ko ɗo garɗo si baɗal majji tan mbaɗanaɗo miijaki ɓe jippinimen ɓe gaddi ndiyam men jari ɓe jogi ndiyam men lori ɓe gaddi bol jehirande e fewri waɗi melle way fuladu
jamanu meden way avenir ari jam wadi welnare e filte fitti e fiuri wadi melle way fulado am fulado am membeni men lobe he wattu mun o yaden he jamanu meden men natiro concerto hey la imbe ko du kara avenir la imbe ko chowara avenir la wobbe di mulla goram la rewbe di kella goram na lengel suuri ha la wobbe di ngamadi fu fondira la wobbe di ngamadi tengo men ye ye AKA Gorko Susai, Wolof, Yamanai, Fatu Jabu, Bulo Tamba, Mayra Manda. Voilà. Eki golga da berne wali are yade. E usumani Fatu Jabu se sono do mayamba. Usumani Fatu Jabu se sono do Voilà, là, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps.
Flow, he's on my flow. High love.
Voilà. Voilà. On peut en avoir des soucis, on peut en avoir des soucis.
Voilà. Man ko lay jitaaka amiyel damba wala ko woni fasso ko tan ko ni ani si wala ko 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 avec ses enfants, des choses diables, des diables de notre couple, des diables de notre couple, voilà, c'est le bon moment. Voilà, voilà. Come on.
Je vous salue très bien. Et je vous salue très bien. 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 I'm a